الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio men City FM ɗo. Haray hiɗon tolna fota. Oɗo wano gelorɗon non, ko radio wonɗo e wallitaade moƴƴa e nder leydi ndin. Hiɓe newnani musidɓe men julɓe ɓen waɗugol ɗi émission ji ɗo. Haray meɗen wi'a on ko tooli moɗon e radio on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala. En jarnimo e nemaji makko ɗin. En torike mo yo o ɓeydan en ɗi. En torike mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala on. Ɓe musidɓe men en waɗan ɓe o radio ɗo. Yo Allahu on yoɓuɓe ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Wonɓe gollude gaɓen, kamɓe kadi yo Allahu on ɓeydan ɓe moƴƴereji ɗin ka aduna e ka lahara. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen wondi e bimbi, ka bimbi ɗo, e musidɗo men Falli Fofana. Haray ko teddungal e moɗon, ko kamɓe woni on e hewtinde o émission ɗo, ka City FM ɗo. Haray wano gelorɗon non, min inde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗo on Bañal Technology Service. Haray meɗe wi'a on ko tooli moɗon ka City FM. Meɗe wi'a on kañum kadi ko tooli moɗon ka radio Lawol Kisal, ɓayrɗon geli fewndo ɗo. Haray kala faalaɗo siivude City FM en direct, himo wawi natude ka Facebook makko, o winda Lawol Kisal, haray himo woni en direct e radio. Haray ko saɗi mon, ko tooli moɗon. Haray hande kadi ko jogiɗen ɗo programme ko andintingol musidɓe julɓe ɓen wondema hiɓe tagirana hunde. Ɗum le ko honɗum? Ko fiyo ɓe rew Allah. Wano andirɗen non, en feƴƴini dewal mawnungal, ɗum ko o suumaye. Ɓayri ɗum ɗon feƴƴi, jeego juldandu woɓɓe gayni hanki, hecci hanki. Haray woɓɓe gayni hanki, woɓɓe kañum kadi gaynali taw hiɗen reeni ɗum ɗon no fewnditi. Jon non ɓayri ɗum ɗon feƴƴi, ha joni hiɗen andintinde jama on ko ɓe hani andude, ko ɓe hani wattande yila. Ko ɓe tagiraɓe fiyo ɓe rew Allah, dewal Allah ngal non wawata marsude e ɓawo gandal. Haray non, wano gelorɗen non, hiɗen andi gande jangeteɗen fuu ko fino nde Alqur'anare faamire. Haray kala gandal diina ngal anduɗon fi muɗum ko fino nde Alqur'anare faamire e fiiɗi makuji nelaɗo no faamire. Haray non faamugol ɗum no mari nafa, angal faamugol ɗum no mari perdi. Haray non ɗin perdi wonɗi e angal faamugol diina kan gollitira, ko ɗum ɗo woni émission men on hande. Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiɗe wiya, innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, uhayyikum bi tahiyyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama, on tolnama. Haray hande émission men on ko fii ko ko wiyete perdi. Haray non ko wiyete honno hasara kon perdi, si on ndaari ka Alqur'ana, Alqur'anul Karim. Haray perdi ko windi ɗon kon hasra. Hino ari laabi 25 e nder Alqur'ana on. Hino fuɗɗi Suratun Nisa, hino hattoyi ka Suratul Asri. Haray ko ɗum waɗi hiɗen addude Suratul Asr. Fii mo kala yo waaw mesirde hoore mum e o émission ɗo, o mesira hoore makko e ngurdam makko ɗan, o anda Allahu subhanahu wa ta'ala on. O fuɗɗori taw wondirgol sa'i on. O wi en ka Alqur'ana makko, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal asr. O wondiri sa'i on, ko ɗum woni tan on. Haray o tan, wattana yila e o tan. So on yi'i Allahu subhanahu wa ta'ala o wondiri tan o, haray ko ɓayru tan no hitti, ko ɓayru tan no mari valeur. Tan ko hunde nde tawata nde duwaka yeɓede, ko hunde nde tawata nde duwaka hawkirede ni, nde duwaka perdinede few. Ɓayru ko hunde nde tawata ko Allahu subhanahu wa ta'ala on tun wawma waɗande o tan ɗo. O tan mo jonnaɗa ɗo, a duwaka mo perdinde. O tan mo jonnaɗa ɗo, a duwaka mo yeɓude. O tan mo jonnaɗa ɗo, a duwaka accitude o tan ma ɗo. Jokka ko moƴƴanama ka aduna, jokka ko moƴƴanama ka lahara. Haray noon musidɗo julɗo tedduɗo, ka wonɗa o, ka wonɗa e nder aduna on, hiɗa landa tan ma on ya regil mo. Accu waɗa e tan ma on ɗi piiji ɗo. Gogo taw, etoɗa no jangira ka diina maɗa. Ɓayru, dewal wata marsude e ɓawo gandal. Gandal ngal, ko ɗum woni ko ɗaɓɓa. Ko gandal ngal woni ko nafata julɗo on. Ko gandal ngal woni ko wallata. Tentini non gandal diina nga, diina kan. Are non musidɓe julɓe tedduɓe, yo on tigi watta yila. O feƴƴina tan makko on ɗo e jangugol diina makko kan faama. O feƴƴina tan makko on e faamugol diina makko kan. O feƴƴina tan makko on e gollitorgol diina makko kan. Musidɓe julɓe tedduɓe, hande si en ndaari e nder aduna Allah on, probléme ji woodaɗi ɗin fow ko angal heɓugol ɗiɗo tati. Jangugol diina mum kam faama, gollitira. Ɓe ɗum ɗo mankiraɓen, ɓen hino mankinande jama on ko ɗuuɗi. Ɓen hino mankira ko ɗuuɗi. Ɓen hino mankini hoore mum ko tawata ko nafaynoɓe kon hiɓe terti, hiɓe jokki ko nafataɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, acce wattane yila o tan. O tan meɗen, o no perdude. Se ndaari telen makka duhiɓe, o tan no perdude ka écran ji. O tan no perdirde filmuji. O tan no perdirde payagu. O tan no perdirde fijindaruji. O tan no perdirde mo tawata harana o ɗon o hanno perdude few. Wattane yila e o tan meɗen. So yi Allah subhanahu wa ta'ala on o wondiri e o tan e o zaman, haray ko ɓayru, ko pellet o zamanu no hitti. Haray hiɗen andi neɗɗo julɗo on, si tawi tun o mankirama tan, ma tan makko o lanni ɗo, ko hombo ɓeydanta mo tan? O heɓata ɗum few. E piide misal, si honno neɗɗo on lajal makko ngal wi'ama, ko e 12 heures o feƴƴinta, ko hombo wawi ɓeydande mo ɗon, hara o feƴƴinoyi o e 14 heures. Ala e aduna Allah on hay e goto. Ko kelɗuɓe kelɗi wo ɓe kelɗirali ɗum ɗon. Ko kelɗuɓe wawi wo ɓe wawirali ɗum ɗon. Ko wawuɓe wadde wo ɓe wawata ɓeydande on tigi tan. Musidɓe julɓe tedduɓe, acce bonnugol o tan men. Acce bonnugol o tan men. Piide misal, sa ƴetti ɗo joni 100 millions de dollars, a okki goɗɗo, o waɗi yiite, o sunniɗi, o sunniɗi yeeso ma, ko pellet a seytinanay o, aduna Allah on fof seytinanay mo. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, wonɗo e perdinde tan, on no hana seytinanede ɓuri o sunnuɗo ɗi mbuɗiɗa. Ɓayru ɗi mbuɗi sumuɗiɗa hiɗi wawi heɓitade, tan on noon si o bonnama o heɓitatako. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɗi tanji men ɗi wonɗen e perdude e ɗi écran ji, e ɗi payaguji, e ɗi série ji ɗi wonɗen e ndarude, e ɗi piiji ɗi tawata ɗi ala na en nafoore, acce sanzen ɗum, acce sanzen ɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko tagiraɗen ko rewugol Allah. Dewal Allah ngal, ngal wawata marsude e ɓawo gandal few. Wawata marsude e ɓawo gandal few. Misal mum no wayi wa soferjo on, tigi tigi on o wawata doginde oto wangal, hara o sennidira ko yaaɓete kon ɗon. Frein on e aslater on, fof mum koko yaaɓete, musidɓe julɓe tedduɓe. Kono ka ɗuma yaaɓante ɗon, ko ɗon ɗuma yaaɓante? O wayi. Ko honɗum wawi senndindirde ɗum ɗo ko gandal, musidɓe julɓe tedduɓe? Ko gandal wawi senndindirande soferjo on, ko ɗo yaaɓete. Ɗum ɗo ko si fewti ɗo, si ɗum ɗo yaaɓe. Frein on ka gollata ɗon, e ka aslater on gollata ɗon, ɗiɗo sa sanzindiriɗi tun ko probléme wonata. Wattana yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Ene goɗɗo no wawa wiyede ko soferjo, hara o wawata ɗum ɗo. Ko honde tuma ɗo wawuɗe wi'ude, oɗo ko imamujo, oɗo ko julɗo kelɗuɗo, oɗo ko julɗo, oɗo ko kelɗuɗo, oɗo ko kelɗuɗo ka diina, tawata hay Fatiha makko on sella. Haray marsi, haray marsali. Kono hara oɗo fiyakuuji payaagu, fiyakuuji ko woni e feƴƴude e aduna, si a landike mo wonɓe e majjinde aduna on ɓen, ko hombo e hombo, ɗum ɗon fof hara himo andi. Kono hara Fatiha makko on sella. Oɗo ko perduɗo jooɗi, musidɓe julɓe tedduɓe. Ko ɗi perdi ɗo wonɗen e yewtude ɗo hande. Gooto e men faalaka perdi. Ndaare hay boobo wona ɗo e ne'ede on, si a jattanimo ko jogi kon o wullay. Ko tawde bani Adama tagiraka fii yo o waawu honno yiɗude perdi. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, si en wattanaali yila, wakkiliɗen, annduɗen fewndo ɗo ni, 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 ni. Kala mo alaa e janngude diina makko kan o faama o gollitira haray ko e nder perdi o woni, haray do tigi tigi on hiɗen anndintina ɗum. Neɗɗo julɗo on, yo o wattan yila, yo o wattan yila. Julɗo on no haani etanaade janngugol makko ngol ɓuri ko o woni e etanaade ñaama yara kon, musidɓe julɓe tedduɓe. Ñaama yara on ko ɓanndu nun ɗum ɗon moƴƴinta. Ɓanndu nun ɗum ɗon moƴƴinta. So a ñaami a yari, moƴƴinante ɓanndu ma ndun. Kono janngugol ma diina kam faama ko ruuhu ma on ɗum moƴƴinta. Ndaare million ji no hoori, hay gooto police jokka ɗum. Ko tawde ko ruuhuuji ɗin woni e zeerude ɗum. Sina ɗum haɗeteno naatoygol ka suudu ma ñaama. Ɓay non no haɗu ma ɗum. Awa si tawi a haɗitike ñaamugol suumaye, a haɗitike renndugol e suumaye, a haɗitike waɗugol ko boni e suumaye, ko si suumaye feƴƴi ko fii ya haɗito ɗon, ko ɗum waɗi si ekkita ya haɗito e suumaye. Musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila fota. O tammen no seeri. Allahu subhanahu wa ta'ala on, o wi'e, "Wal asr, innal insana la fi khusr. Illa allazina amanu wa amilu salihati." Haray, en linti seeɗa ko wiyete perdi kon. Artanen ko ko wiyete amanu. Neɗɗo julɗo on, wano andirɗon non, o sari'a l'islamu no mari tugaale. Tugaale l'islamu ɗen ko ɗe jowi. Tugaale iman ɗen ko ɗe jeego. Tugalal ihsan ngal ko gootal, woni 12. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo nanoton Pullo Fuuta no wi'a, o acci 12, o waɗi huunde kaari, min kadi mi waɗay huunde kaari. Ɗi 12 ko tawhiidiji won ɗo. Ɗi 12 ko haanaaɗi faamude. On nanata himo wi'a o acci 11. On nanata himo wi'a o acci 15. O acci 12. O waɗi huunde kaari. Musidɓe julɓe tedduɓe, weltanoɗen ɓe mawɓe me'en, andinɓe en ɗum. Illa allazina amanu. Julɗo on si o waawaali heɓude iman, o waawata gollude golle, o duumo e majje. O waawata gollude golle, o waawa etaade no ɗe golle nafira mo. Wattana yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Ndaare hannde ka fewndi ɗen. Hannde no hulɓini haa feƴƴiti. Wonɓe e janngude ɓen, ɓen ko seeɗaaɓe par rapport e ɓe alaa e janngude ɓen. Wonɓe e faamude ɓen kadi ko seeɗaaɓe par rapport e wonɓe e janngude ɓen. Wonɓe e gollitirde ɓen kan, ɓen ɗon kan itte e sikke. Ko ko wona e wiyeede ka men ɗo, ko en 95% musulman. Si Allah walli en ɗum woni pratiquant, haray en mali. Yo Allah newnan en ɗum. Ɗum non waawi wonde pratiquant wo. Si tawi en wakkilike, en janngi diina men kan no ka haana janngireede non, en faami diina men kan no ka haana faamireede non, en gollitiri non ko haana, no haana gollitireede non, musidɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo hiɗen mankira ɗum ɗo dey. Hiɗen mankira ɗum ɗo fota non. Wattane yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Waawen anndude ngurnan aduna ɗan ko seeɗani wonɗa ɗo, o tammo jonnaɗa ɗo koko haɓɓa. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe men ɓen, Cheikh Mahfouz, ka kutuba maɓɓe ñande goo ɓe maaki, goɗɗo waɗantaake duuɓi. Ko ñande o heɓa gila nden ñande duuɓi ɗin ɗuytoto woni. Ɗuytoto woni haa lanna. Haray wattane yila. Hiɗa jonna ko woni e ɗuytaade. A alaa e wattande yila no ɗum woni e ɗuytorde. A alaa e sarsude e ɗum ko nafoytama janngo. Ene, ko laabiiji jelu jannguɗen ka Alqur'an. Wondema feƴƴinɓe ɓen, naɓaaɓe ɓen ka dargal, ɓayru ɓe feƴƴini, ko laabi jelu yi'uɗe wondema ɓe ninsuno, ɓe tori Allah yo ɓe artire ga kadi ɓe moƴƴina. Ɗum no ɗuuɗi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattana yila e ɗum fota. Si tawi goɗɗo yahi lahara, o torike Allah, yo o artire ka aduna ɗo, ɗum si newike, on si arti ka aduna ɗo, on yi'atamo perdi tan makko e écran. Ɗi écran ji meɗen, woni ko njani ɗin ka suudu, woni ko tosoki ɗin ka juuɗe meɗen, wattane yila hara ɗi écran ji men ko yo nafu en. Hande ko njelo woni e perdude tan mum e o réseaux sociaux. Réseaux sociaux ji ɗin, ɗi waɗiranaka ma fi perdi. Awa an si a jogori ɗi perdi, no ɗuuɗi wonɓe e jogorde ɗi hara wana perdi. Haray wattane yila. Wakkiloɗen jangen diina men kan, wakkiloɗen faamen diina men kan, wakkiloɗen gollitiren ko wonɗen e jangude kon. Ɗiɗo, si a sendidiri ɗiɗo, haray hiɗa jeya e perduɓe ɓen. Wattane yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Meɗen andintina on toujours ko Radio City FM wonɗon e jentade e ɗengal musidɗo men on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗon Bañal Technology Service. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Wawen andude, si on yii ko yewtaɗen kon ka Alqur'an, si en nani ko nafa meɗen, si en faami ko nafa meɗen, si en gollitiri ko nafa meɗen. Ɓe ala e gollitirde ɓen, yo Allahu on newnan ɓe, ɓe watta gollitirde ko ɓe woni e faamude ɓe ko ɓe woni e jangude ɓe faama ko. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare ko honɗum hikki ɗon e suratu wongol, "Illa allazina amanu wa amilu salihat." Musidɓe julɓe tedduɓe, neɗɗo julɗo wawata wi'ude, o waway faamude amilu salihati, golle moƴƴe, hara o janga diina. Ɗum ɗo wawata marsude. Nde Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'uno en ka Alqur'ana makko, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," dande hoore mon, dandon ɓeygure mon nde yiite. Cheikh Abubakar Jabiri Jazairi, hiɓe fo yo Allah on sellimɓe, hiɗon geli ɓeɗo ko imamuɓe, wonnoɓe e jannude ka Masjidun Nabawi ɓuri duuɓi 60, ko kamɓe woni ko windani en deftere Minhajul Muslim nden. Koto Umar no seediti fi nde mayre, nde ɓeɗo ko musidɓe men wonɓe Liberia, hiɓe suivre ni en direct, hiɓe jenti City FM e nder Liberia. Ɓayru honno, ɗon on aya ɗon no ka Alqur'an, Cheikh Abubakar Jabiri Jazairi ɓe maaki, a wawata dandude ɓeygure ma nde yiite, a jannali ɓe diina. Hande, ko njelo e ɓeygureji ɗi marɗen, tawata ɓeɗo hiɓe jangi diina. Ko alhamdulillahi rabbil alamin, yo Allah on ɓeydan en. Ko njelo marɗen e ɓeygureji ɗin tawata ɓeɗo ɓe janga diina few. Ɗum no hulɓini, ɗum no yurmi. Nde moko ba woni, tawata haaju makko, ko si dépense heɓike, ko si dépense heɓanike ɓeygur nden, ko si tawi o yahi Madina, o sendindira tonoji ɗin e tanaji ɗin, ma o yahi ka o gollata ton, o sendindira tonoji ɗin e tanaji ɗin, o ukkindira e ɗum ɗo fof, o arta ka suudu makko, o ƴetta o ñammina ɓeygure makko nden. Oɗo ko perduɗo ni, musidɓe julɓe tedduɓe. Oɗo ko perduɗo ni, haray wattane yila, wata en jaɓu perdi nde hoore meɗen. Wattane yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray o perdugol misal mum no wayi, so on ƴetti ɗo joni siparu acide, on loowi acide e mayru haa ndu heewi. On ƴetti siparu koya, on loowi ndiyan ɗon haa ndi heewi. Hiɗon andi acide on kañum kan no nandi e ndiyan ɗan ha. A ari ko a ɗon ɗaɗo, ɗi sipaji ɗo ɗiɗi no jooɗi. Yo Allah dande ƴettude siparu acide ndu yara. Haray ko perdi. Hande ko njelo woni e yarde siparu acide ndun, ɓe acca ɗon siparu koya ndun. Sa fuɗɗike tun yarde, a ari a ƴetti, a udditi a fuɗɗike yarde. Goɗɗo go ari wi'ima ɗo, "Wata maɗɗo ko acide wonɗa yarde, e hino ɗon ndiyan ɗan." A ukkindiri, oɗo o wallima ka o wallalima. Misal nelaɗo men on Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ni wani en. Misal ɓe karamokoɓe men, ko ni ɓe wani en. Ɓe sendindiranay en acide on, ɓe sendindiranay en ndiyan koya ɗan. Oɗo o wallima ka o wallalima. O wallima. Hande ko njelo ukkindiri ɗum, ukkindiri tonoji e tanaji no ukkodiri tun. Kala e men ɗaɓɓowo jawdi, wata o yejjitu o hadis nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma no ɓe makiri non, "Kullu lahamin nabatat alal harami fannaru awla bi." Kala ɓandu ne'irandu ko harmi, ko yiite ngen handi e mayru. Musidɓe julɓe tedduɓe, misal ne'ilgol ɓandu mum ko harmi, Adden ɗum seeɗa fii yo jamaa on faamu. A yehi ka bureau ma hiɗa gollude ka bureau. Ko joɗɗiniraɗaa ka bureau ɗon ko fii ya nunɗu, ko fii ya wallu, ko fii ya moƴƴu. A woni ɗon ko a janfotooɗo. Haanaaɓe walleede ɓen a wallataa ɓe sinaa ɓe ittu goɗɗum ɓe jonnu ma. A joɗɗiniraaka ɗolle fii yo ɓe yoɓu goɗɗum si wallaaɓe. Yoɓooɓe ma ɓen no ton, a wi'aaka a yoɓataake ka bureau ɗon. Ko hombo joɗɗina hannde e bureau wi'a a yoɓataake? Ɗum tigi tigi on en anndaa. Oɗo ari ka bureau ma, hiɗa duwa mo traitande. Oɗo a wi'i ko ma o yoɓe, o ƴetti, o yoɓiima, hay si ko 500 francs o yoɓu ma. A nani no wi'eɗaa ko yaaye. Ma ɗum o façon ye ko nanɗaa no feƴƴa ɗo wo. A ƴetti on 500 francs, a soodi ɗan ndiyan, a yari. A ñaami ko harmi. Hay si tawi reedu ma muusi, a tuuti ɗan ndiyan, haray ɓanndu ma ndun utilise ɗan. A waawataa tuutude ɗan ɗan fow. Lande docteur ɓe ɓen. Ɗan ndiyan ɗan utilise ɗaa ɗo, a utilise ndiyan harmuɗan ka ɓanndu maaɗa. Kullu lahamin nabatat alal harami fannaaru awla bi. Kala ɓanndu ne'iraandu ko harmi, ko yiite jahannama ɓanndu ndun habbi. Korka ittataa ɗum, juulugol ɗuɗɗina ittataa ɗum. Kala ko bonnuɗaa goɗɗo, a ɗuɗɗintaa ɗo korka, ɗum iwa. O mo ñaamanɗaa 500 francs tawi ɗi laaɓa, si hiɗa faalaa yo ɗum iwu, a alaa laawi ɗuuɗuɗi e ɗum. Laawi ko marɗaa e ɗum, ko ya yahu yiido e makko, jonnitaa mo 500 francs on. Kala ko ñaamanɗaa goɗɗo, a fewtataa Alla toroɗaa mo ma jeejaa mo ma wi'a hiɗa tuubi. Ha, ronkaa jonnitude mo ñaamanɗaa on, sikkaa hiɗa e jam. Haray a alaa e jam, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Ƴettu ko joganiɗaa yimɓe ɓen kon jonnitaa ɓe. Ko njelo hannde ñawlii tawata yoɓataa. Kañum no anndi ɓay alaa ka e ƴanteede, ɗum na ella. Ko njelo janfii hannde e leydi men ndin, janfii ka bureau, janfii ka ngeygu, janfii ka geseele, janfii, janfii, janfii. Janfii haa janfii keeri ɗin. Ndaaree hannde, a yi'ay neɗɗo gooto hino yeeya goɗɗo leydi, o yeeyitoya oya goɗɗo goo kadi ɗum, o yeeyitoya goɗɗo goo ɗum. Ɗum no woni sabu hannde haɗi leydi men ndin darnee. No ɗuuɗi ɗo perduɓe leyɗeele mum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓee ɗo fop wonɓe e ñaamude o jawle leyɗe yimɓe. Ɓee ɗo yejjiti, kullu lahamin nabatat alal harami fannaaru awla bi. Kala ɓanndu ne'iraandu ko harmi, ko yiite ngen hanndi e mayru. Ko ɗum ɗo fop woni perdi wi'aaɗi ɗin ka Suratul Asri. Wattane yila buy e me'en ko ngol cortewol julnirta. Buy e me'en ko ngol cortewol woni e julnirde. Suratul Asr. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñaamugol yimɓe ɓen, jatta ɓe, janfoo ɓe, ɗum ɗo wonaa ko jeyaa e tigi tigi on e nafa. Ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e perdi. Reenoɗen e ɗum, wattana yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko ko mi woni e yewtude ɗo, El Hadj Yaguba Gabon hiɓe siifude ni, ni, ni. Fewndo ni hiɓe siifude honno radio men on, City FM, hiɓe geli ko ko mi woni e wolde ɗo, ko ko ɓe anndi fii mum. Ko pellet hino tawa ko haɗi leyɗe men ɗen, ca'e men ɗen huttita darnegol, ko ko yimɓe woni e ñaamindirde e leyɗe. Ɗum no hulɓinii. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Annden ko laakara fokkituɗen. Ko wonɗaa ɗo kon, Alla wondiri o tamma, o tamma ko meesiraaɗo. Ndaare, si en jonnaama tan voyagugol, en jonnaama tan jonnoyegol visa, en jonnaama tan yahugol ka avion. Min gila mi naati Conakry ɗo, haa weetaango hannde mi nanaali no wi'ee ɗo, kaari waɗanooma rendez-vous ka aéroport, avion on accii mo ɗon. Ko pellet o etoto o yaha ɗon, ado tan avion on hewtude. Ko honɗum hatta yahen ka juulirɗe ado waqutu on hewtude? Hannde, ndaaree no ɗee juulirɗe heewirnoo ka suumayee ɗo, fewndo ɗo ɗe alaa e heewude fes. Ɗum ɗo no yurmi, ɗum ɗo no hulɓini, ɗum ɗo ko perdi. A sikkay hara wonnoɓe hebbinde juulirɗe ɗen, ko e leyɗe goo ɓe ittano ɓe adda ka men ɗon. Hara ley ɓe ka quartier ɗon. Hara le si wi'ama ka juulirɗe ɗo, kala juuluɗo ɗo o heɓay 50 000, ko pellet heƴatake quartier o. Ko arata juula farida ma on ka juulirde, ɗum no ɓuran ma 50 millions, ɗum no ɓuri 50 millions de dollars ko yoɓeteɗa. Musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila o tammen zeren mo. Wonen amanu wa amilu salihati. O wattani en ɗon kadi honɗum, honno? Wa tawashaw bil haqqi. Ɓen ɓe no yamodira goonga. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ko woni e feƴƴude ɗi écran ji fewndo ɗo. Yi'a moko ba no perdini tammum e écran, 1 heure de temps, 2 heures de temps no punni. Gayna punnade ka écran ɗon tun kadi, nanga e sonkugol kadi e sarde. Ko hay fewndo wagutuji ɗin juulete, a nanay woɓɓe no sonka e ɗi écran ji. A sikka yara wona ɓe julɓe, a sikka yara wona ɓe duwa ɓe julde. Si tan ndarugol maɓɓe écran on kadi feƴƴi, ɓe nanga non kadi e yewtugol gila ka ɗum ɗon kadi feƴƴi, haa ko ɓe muyana yewtugol wo. Ɓe yennay, ɓe tooñay, ɓe janfoto, ɓe honno, haray ɓe huɗa. Woɓɓe ɓen hay ɓe huɗay ɓe. Ko nde tuma daganima huɗugol. Haray wattane yila e ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, watta en jaɓu perdinde tan men. Ɗum ɗo dow wana wa tawashaw bil haqqi few. Wa tawashaw bil haqqi on, o wawi wonde hara nafay gonga jommum wo, si tawi woni hiɗa jangude diina ma kan, hiɗa faamude, hiɗa gollitirde. Wattane yila e ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Wa tawashaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Ɓe yamodiri goonga, ɓe yamodiri muñal. Musidɓe julɓe tedduɓe, iɗon ande en muññaaki. En muññaaki goy, en muññaaki few. Wattane yila e ɗum. Etoɗen, wakkiloɗen, gollitiren muñal. Karama ko ɓen no maaki, si hiɗa faala muññaade, telen makka aduna, wata a ndaaru ɓurɓe ma ɓen, ndaaru ɓe ɓurɗa ɓen. An hiɗa mari oto, no woodi ɓe ala oto ko wonɓe seppude. No woodi marɓe welo, no woodi ɓe wawata hay seppude, no woodi hay ɓe sella. Seede e muññaaki, ko njelo landotoɗa ɗo sino marsude, o yetoma hii no marsude moƴƴa. Alhamdulillah. E pourtant le ko non moƴƴiri. Dullugol moƴƴa, mo yiɗa o ala e marsude. Ka ɗum ɗo waɗno, ka o changement waɗno, ka waɗirno ni, hino yenna lamɓe, hino yenna imamuɓe, no yenna wurɓe, no yenna ɓe ɗo, no sabota, no yenna tun. Ɗum ɗo ko angal muñal ni, musidɓe julɓe tedduɓe. Muññor ko Allah okkor ma kon. Karamakoɓe men goɓe maaki wo seede honno e muññaaki ko heɓuɗen wo ala en e gaynande. Si tawi hiɗa mari ɗo programme mo 100 000. Si Allah arsikima ɗo 100 000 francs, hiɗon geli a wawata hattude programme ji ma ɗin ka 100 000. Ko hiɗa joɗade trasana on 100 000 ɗon, programme mo 200 000, ma mo 200 millions, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. En tout cas, ɗo trasa ɗon hara ɗi luttay. Hara ɗi lellay kan, hara ɗi yonata few. Sena ɗum mono mari programme 50 000. Allah arsikima 50 000, ma o arsikima 100 000. Accu utilisa 50 000 on, oya 50 000 lutta. O waalo ɗon muññoɗa ɗum ɗon kadi habbo ko woni arde kon. Kono, o wona ɗum. Ko ɓay tun 50 000 heɓike, joni ko programme mo 150 000 wona e tracede. Si 150 000 heɓike, ko programme mo 200 000 wona e tracede. Ko ni wonɗen e yaarude, so e yaari ni yahi ha honto. Eh? Ndaare seede yaarugol ni ngol moƴƴa, ɓuruɓe wartade ɓen. Ndaare yahe ka internet, clique on ndaaro. Wartiɓe ɓen fof on tawi ko marɓe moyen. No fanɗi wartiɗo ɗo, hara o ala moyen. No fanɗi wartiɗo ɗo, hara o ala heɓude goɗɗum. Ko angal muñal woni e warde woɓɓe ɓen. Ɓayru, no fanɗi kadi wartiɗo haray mo welti. Ko go'o, on tigi waɗama o seytini o muññaki. Ma ɗum o mettinanama o muññaki. Woodi e milliardaire ɓe wartiɓe goy. On andi wana keɓal woni kisal. Ko honɗum woni makko ɗan. Si o muññaki, o perday. Wattane yila musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ko ɗum ɗo wonno ɗen andintinde. Wano gelerɗon non, leer men o woni minitaaji 30, haray ɗo men jonnay o woni antenne on, haray men anditina on ko radio City FM woni ko jenti ɗon, haray tigi tigi on men jonnay o woni numéro radio on, hara en waway humpondirde tigi tigi on, hara en naftoray ko wonɗen e janngude kon, hara tigi tigi on en wallindiray kadi. An ka si mi falji falji tollan, ma mi jonnay on numéro an on, hara on wawoyay lan faljitude. Si émission on lanni, mi jonnay on numéro on ka lannode émission, inchallah. Fii tawata si mi falji ɗo, hiɗo wawi lan faljitude, inchallah. Haray numéro men on ka, on numéro on ka radio ɗo ko 625 25 00 99. Haray ko o numéro ɗo wawoton noddude, hara en waway nantondirde, hara en waway faltondirde, hara en waway wallindirde, hara en waway honno moƴƴondirande, haray ko tooli moɗon, haray hiɗo weltana, hiɗo jarna fota. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Haray hiɗo weltana, hiɗo jarna, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray woɓɓe no ka ligne ɓe faala hewtude, kono ɓe hewtali taw. Haray tigi tigi on hiɗo weltana, hiɗo jarna moƴƴa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude e joddi, o jaɓana en dewe ɗen, o faamina en ko wonɗen e janngude kon, o arsika en gollitirgol. Haray hiɗo weltana fota, hiɗo jarna. Haray. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Kono jannguɗo mo anndi ka, si ko seeɗa on wiyen. Haray. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray, en weltanike ɓe musidɓe men nodduɓe ɗo, en jarniɓe fota. Haray ko tooli moɗon hiɗo weltana, hiɗon jarna. Naam. Naam, naam, naam. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabbitin on e maakude ko Allah yarli menen kadi ko wonɗon e waajaade ɓen, men nafitora ko wonɗon e waajaade men kon. Amin, amin. Haa ɗum wona sabu hawtidegol en, en fof ko aljanna makko. Amin, amin, amin. Woodi mi salmin on tun, mi weltani on yewtere nden no nani, no faamini, on jaaraama ko yo Allah on ɓuure moƴƴa. Assalamu aleykum. Moƴƴa, inchallah. Naam, haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum woni ko geli ɗon. Haray son tini honno ɓe dépense am ɓen ɗo, dépense ji ko ɓe dépense ɗo kon, fii o radio ko dépense ji ɗuɗuɗi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, hiɗon e jam ɓe ngure meɗen. Naam, ko City FM woni ko jenti ɗon, haray ko honto wonɗon, ko honno makete ɗon? Nden non nde sella, kala mo hendu perdiri, so tawi o itti hendu, haray julde nden boni. Haray ɗon, ko ɗum ɗon wi'ete tigi tigi on, on tigi hula yimɓe ɓen, o suusa Allahu subhanahu wa ta'ala on. Son tini hay sariya on no waɗi, hay imamujo on si heɓi ɗum, ko yo o lontin goɗɗo o yaltoya. Itti e sikke kan, wona ɗo e julnede on. Haray tigi tigi on, ko yo on tigi waawu heɓude courage on. Anndi piiji goo no ton ko ɗi wonirta, ko essayage. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala on essayete woni o ndaara si tawi ko duwaɗa wadde kon a waɗay ɗo. On anndi ɗon ko ɓe accuduno ɗum few, ɓe yaha ɓe salligoyo, ɓe arta ɓe tokkito julde nden. Si tawi no hara, ɓe tawi julde nden nde lannaali, ɓe tokkito ɗon. Si tawi nde lanni, haray ɓe kontina, ɓe juula, ɓe honno, ɓe yoɓa. On anndi si juma ferƴiri goɗɗo, haray na juma o juulata hannde kadi, haray ko fana ber faamum an kun. Ɗon anndi hay mo yehi ka jumagoy, so tawi honno salminaama, na juma o juulata. Ɗon haray ko honno o juulata? Ko fana on o juulata, haray non moƴƴanaamo. Ko ɗum waɗi yawgol ngol ka juma law no moƴƴi. Haray non ko maakuɗon ɗo, jama on no haani reenaade e ɗum moƴƴa o ɗaanagol e ɗe juulirɗe. Buy no ɗaano e ɗum, ɓay sa ɗaani ka senndidirta si fuutike e si fuutanooki. Haray ko wattangol ila moƴƴa, erreur moolanaaɗo no woodi e o ɗaanagol ka khutubaaji. Ko ɓuri heewde kon ɗaanoytooɓe ɓen ka khutuba, ɓe yettinoyta ka ɓeynguure maɓɓe ko waɗanoo kon ka khutuba. No haani le moodi, sa yehi khutuba, hara kiikiiɗe an e ɓeynguure ma nden ko ɗum ɗon hiirirton, hara na écran on hiirirton. Ii, haray o weltanaama, on jarnaama fota. Naam, inchallah. Awa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, ko homɓe, wonɓe honto? Ko Maître Mumini, wonɓe Lansana ya Barara. Ah, naam, Maître Mumini. Nala toon hiɗon e jam, ɓeygure men ɓen to fof no e jam, hara ko ɓe men wonduno ɗon e saayi? Inchallah. Naam, naam, ko tooli moɗon? Naam, Maître Mumini, ka on sentike? Awa haray Maître Mumini ɓe arno ka radio kono ɓe sentike kamɓe. Haray kamɓe ɓe sentike joni hiɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray hiɗen honno kontinde tigi tigi on ha wawen famondirde, wawen andude tigi tigi on ɗo neɗɗo julɗo on no hani ka o faama diina makko kan o gollitira. Naam, naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam, naam. Ay. Naam. Haray si tawi hiɓe wawi yoɓude jeegoje ɗen. Ɓe honno, ɓe wiɓe wawi honno yoɓude ko ɓe ñawli kon, ɓe watta ɗon noon jeegoje ɗen. Ara lewru ndu mayali hino moƴƴi ha. Si tawi kañum kadi ɓe adori jeegoje ɗen, si ɓe wattoyi ko ɓe ñawli kon, ɗum kadi bona few. Ɗum ɗo fow, haray ɗum ɗo no ari e yewtereji jomiraɓe gande, ɗum ɗon ɗi ɗum noon no newna, inchallah. A on jarama fota. Naam. Haray on weltanama, on jarnama fota, yo Allah subhanahu wa taala o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wato yejjitu ko City FM woni ko jenti ɗon. Haray radio won ɓen ka radio ga weltano on, hara ko sengo go kadi harana ɗum ɗo. Ɗum le ko honɗum? Ko publicité ji mon ɗin. E kala ko anduɗo radio nafa yon, onon kadi aron nafon ɓe ɗo. Nafon ɓe ɗo. Wawon wadde honno publicité ji mon ɗin ka radio ɗo. Hara tigi tigi on, kamɓe kadi ɓe waway andude, hiɓe nafude yimɓe ɓen, kañum kadi no nafude ɓe. Wata on sikku ɗo haray si on woni on wallitaki radio ji ɗin haray on moƴƴi. Naam, naam, Cheikh Mahamad Sow, naam, meɗen jenti on. Ah, miɗen weltori radio on e wonon émission moɗon on. Naam, naam, naam. Haray ko men toroto, ko yo Allah ɓeynan en ɗum ɗo, innama en ka leydi meɗen. Inchallah. Yo Allah on jaabinani. Jama on no weltori moƴƴa no hara ɗiɗo toujours ino duwa waɗede e yeeso jama on, jama on kadi huutora. Naam, naam, naam. Haray on weltanama, on duwanama. Naam, naam. Haray minen kadi heɗitiɓe yo Allah newnan men ko liggeyɗo. Naam, inchallah. Haray o weltanama fota. Eyi, on jarama fota. On jarama fota, ma ko ɗon ko honto wonɗon? Ko Cimanteeri. On jarama fota, haray mi weltanike on moƴƴa, mbeɗen andi onon Cimanteeri ton, hiɗon wattani yila e City FM o moƴƴa. Haray mbeɗen weltani on, jarni on fota, haray ko yon faamu, sakka asewe o asewe, haray City FM no mari émission Islam à partir de 9h, 10h. Haray ko teddungal e mon kadi, honno 11h, 12h e vendredi enen kadi émission ji ɗin kadi no woodi. Vraiment, ɓeɗo no nafi e moƴƴa, enen kadi wakkiloɗen nafen ɓeye. Inchallah, inchallah. Haray do, si on ala ko publicité, citete, kono haray ɗo mari musidɗo waɗowo publication, ƴeeto ɗon mo yo addu ga. Naam, naam. Eyi, nani, an andi radio ji ɗin no woodi ko ɓe wallirte kamɓe kadi. Non woni ko maam. Andi publicité ji ɗin no nafa, kono buy no wedditi e mum. Inchallah. Haray on weltanama, on jarnama fota ko tooli moɗon, nani? Joni on hollitay musidɓe ɓe leero, inchallah. Waɗiren sabu makko, haray ɗo weltana, ɗon jarna moƴƴa. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Jarama. Jarama de, nala to giɗon e jam? Alhamdulillah, onon? Alhamdulillah, meɗen e jam. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Yusuf Diallo, wonɗo Kippe ɗo. Naam, naam, haray ko tooli moɗon ka City FM, miɗo jenti on. Ah, min mi weltanike on. Naam. On jarni on, ko laawol diina on no wadde, ko on ɗo wadde kon no weli jama on fof. Alhamdulillah. Ah, ino tappa kanda ka suuma e ɗo gandi ɗum ka. Naam. Ah, min ni mo ɗum ɗon dagaaki, o lanndina wosi na mari daliilu, min mi anndaa de daliilu. Naam. Ah, mais mi haalanii mo noon no haaldi, o wiila kanko harma. Ɗum marno ko mi lanndo. On jaaraama fota, on wowlanii mo goonga, ko wowlanɗon mo kon ko goonga. Kanda on no harmi few, façon kanda on no wa'i non fow, e no wona e warreede non fow kadi wonaa ko haani. Haray ɗum ɗon hino harminaa ka Alqur'aana tigiri, ka Suuratul Baqara, eɗon anndi aaya on no ari ɗon fii ɗum. Hein? Haray hino harmi few, ɗum ɗon o wowlanii mo koko harmi few. Seede no harmi si o, honno mo o hersata si ari ɗon o dogay. Hein? Ka, hein? Ka himo waawi waɗede ɗum ɗon ka juulirde. Ɗum ɗon fof no waawi wonde misalji. Eyi, eyi. So wiyaama jooni ko moko ba, o waɗaama imaamu ka juulirde. So tawaama mo zuwa ɗum ɗon, tigi tigi on haray no kaani, ha? Haray hersinike ka. Awa, piiji ɗin ko wattangol ila e mum moƴƴa. On jaaraama fota, albarka. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musidɓe julɓe tedduɓe. Haa jooni hiɗen e émission men on. Hannde wi'uɗen émission on, mo kala ko yo ndarto o waɗa ɗum ɗo ndaarorgal. Fii wata o perdu, yo o senndindir tono e tana. Haray ko ɗum ɗo woni ko nafata mo e ngurdam makko ɗam. Si tawi non o wattanaali ila e ɗum, o waaway perdude few, hara o anndaali kadi mo perdude. Hannde ko ɗum woni e trompude ɗuuɗuɓe. Ɓe perday hara ɓe anndaali ɓe perdi, haray koye watta yila moƴƴa, musidɓe julɓe tedduɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe, wonɓe honto? Naam. Naam. Na? Mi faamaali. Ha? Mi faamaali moƴƴa ko maako ɗon kon. Eyi. Ɗannine radio on, ɗannire radio mon on. O na yo woɗɗito ko yon ɗannin mo, ko ɗum woni e zuwde ɗo. Ɗannine mo yewten ka téléphone. Ni miɗo nande seeɗa. Na, eyi. Mi faamaali. Ko honɗum wiyete? Ko honɗum wiyete honɗum? Noddiron téléphone goo ndaare. Nani hara on seytinaali. Haray ko tooli mon ka City FM. Naam. O yaafoto. Ko wonɗo e maakude kon alaa e nanaade. Nanaade moƴƴa. Haray tigi tigi on, kala nodduɗo yo ɗanni radio makko on few. Ko si o ɗannini radio on, si waawen faltondirde e makko. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, hiɗon e jam, ɓeynguure meɗen. Jam, ko Maître Mumini arti. Naam, Maître Mumini, hiɗon e jam? Alhamdulillah, haray ko lanndal mi mari ɗon. Awa, si miɗo anndi, si mi anndaa, hara on seytinaali. Awa, jooni haray ko imaamuɓe goo mi nani no wi'a. Naam. Ko kamɓe wo noddinaaɓe ɗon ko Paris. Naam. Donc, tawi noon min mi faamiraa noon. Naam. Min jooni, on tigi toujours lanndo ɗo karamoko. Naam. Wooda ko faami. Ni, jooni. Naam. Jon haray tigi tigi on, so yiltike ka defte. Naam. Honno ka defte sika ka Mulakhasul Fiqh, maa si ko e defte goo kadi, honno en faamay ɗon fii noddinaandu ndun. Hara ɗon ɓe addana en ñaawoore mayru on ko laaɓi ɗo, ɓay tan on no ɓitti. Honno mo lanndi ɗon on kadi ganndal ngal no fanɗi. Haray toujours honno en ɓeyday tefude fii mum, ɓeyden no faamire moƴƴa, inchallah. Awa, awa, on jaaraama buy, albarka. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama. Haray ko ɗo wonɗen e hattude, haray ko ɗo wonɗen e hattude, tammen on lanni, o yii ko ko wiyetee tan no hitti moƴƴa, tammen on ari ɗen jonnano ɗo 1 heure de temps, haa jonno wonɓe e noddude ɓe no ɗuuɗi, kono hiɓe fof maɓɓe hiɓe weltana, hiɓe jarna, haray ko ɗo wonɗen e hattude, haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, mi jonnay numéro on fii en cas si mi falji ɗo, hara on faljitay lan, haray Orange on ko 628 08 87 07. Haray non ko ko teddungal e moɗon, ko towli moɗon e radio men, radio on City FM. Haray ɗon andi oɗo ko radio hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. On hande de, o yande kura.